puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗin yin juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena wodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambalɗon rendoji fulɓe so buuɗal rumede feeri feeñe windere fen jayɓatake bindaɗo ñande amde 11 colte hitande 2019 ɓatake men hirjino ko fate gandal ɓatake men hirjino ko fate heblo ɓatake men hirjino ko fati e bange gande musidɓe tedduɓe en jetti jomiraɗo konnuɗo en hakkude jeeri e waalo en jetti jomiraɗo badɗo en fulɓe waɗi en julɓe wiyoɓe mbimi e wimi e wimami juuloɓe kala saaha e annabi men tedduɗo mo jami kise goni en jetti jomiraɗo tuma nde haqqillaji garɗuɗi jurni rendo men mbaɗi ƴele ƴele jurniti tawi en mbawa yaade taw en jadani heblo taw koye heblo kesam kesamago argo joni beele mbasen daɗede nde tawno Allah subhanahu wa taala wiye deftere mum teddunde mbadde dando faade moƴƴere dando faade moƴƴere noon sa heeɓi nder suudu ma a uddima toon a wuuri tan dewal Allah sa yalti sara nayi tawata kaɗoɗama nde tawno hanki sahabaɓe annabi o tedduɗo sahabaɓe annabi o welede Allah e mabɓe kamɓe kala hanki nde annabi noddiɓe nde ɓe gari ɓe gardi koye sembe mabɓe doole mabɓe e jawdi mabɓe e ɓerɗe mabɓe e jabde e jebbilade e waddude hen dewal Allah nde Cheikh Omarul Fouti Tall noddi bandiraɓe nooti ɓe gari ɓe gardi koye dimaɗi ƴiƴemeje mabɓe e sembeji mabɓe e jawdi mabɓe e pellital mabɓe e ɓerɗe mabɓe ɓe mbaddi hen dewal jomiraɗo aɓe ndewa Allah nde Cheikh Amadou noddi toon to Masina ngam habde e ɓen ɓe julɗani nde nootimo dental cembolin ngal ɓe gari koɓe gardi e sembeji mabɓe e jawdi mabɓe e jebbilare e waddude hen dewal jomiraɗo gorko mo boode e jammule Souleymani Baal nde eeri noddi habtade ngam hebde ndimagu mum yonti ko almami ko hafiz ko gando kono kadi notiɓɓe ko anduɓe notori ko doole e jawdi e ɓerɗe e jebbilade mbaddi hen dewal jomiraɗo ne ndewa Allah on saaha moɓe kawri o moni kala ko cuusɗo e notade ngam salade yaware eɗen mbawi yaade ha to Modibo arɗo ɓinguel pullo to Sokoto ko nonne kadi Ousmane Dam Fadio mbiyanam to Sokoto Modibo arɗo ɓinguel pullo to Yoola ɗum noon musidɓe tedduɓe ɓeɗo kala nde eeri notti ko joomen sembeji e jawɗele annabi sallallahu alayhi wa sallam nottimo ko joomen jawɗele mbaɗi hen jawdi haɓe darni koyɗe ɓe mbawi wadde ko ɓe jiiɗi wadde ko hande eɗen inna Allah eɗen juula e annabi o eɗen mbaɗi microje e mbaɗi jumaji e jamaji hay goto suusa haalde jetten jomiraɗo jetten ɓen
Allah subhanahu wa ta'ala so wi ngare mbade dando faade mojjere wona en nangu kursaji kebe nder cuuɗe ɗen guddo walla yen kibbo tan ndeeƴen mbasen fifaade mbasen dillude tan ko zikro woni ɗon ɗo dedal ɗo ala zeste ne keewi nanude jungo e poos yawno yaltina waɗa koye dando heñaade adda gollal koye dando yaltinde miijo moƴƴo koye dando peeje moƴƴe koye dando ñamminde koye dando heblude koye dando jangguinde koye dando dandoji ne keewi sifaji musidɓe tedduɓe Allah ne tawi e kala fannu nde tawno so tawi ko terɗe dewoje Allah ɗe tan kutortoɗa e gurdam maɗa tan ko mboɗo juula mbo tukkito sa renaki sa yurntima golle ma tawata ko haydara gollani way tan kono nanga leydi mbaɗa dow hayre towde jamma ara dema garire mawde tappa hen woni ƴiwonde mawde wiyetene gatamare so tappi hen tan ha weeti saari sa renaki a tawata hen hay gabbe leydi ɗum noon firti tan musidɓe tedduɓe gollal koye ɓernde terɗe ɗe no mbinoɗen rewa jomiraɗo o ko Allah yima yawat ko mbaɗa on mouvement ngam gandina terɗe ma ɗe jomiraɗo gadduɗomo no foti rewede foti ɗoftede ɓernde nde noon jaɓa wadde dando faade moƴƴere nde yaaja yo jomiraɗo rokku en wadde dando faade moƴƴere mbaɗen moƴƴere ha heewa e leñol men ha rufa e leƴƴi goɗɗi nde tawno ko hunde wande fayida musidɓe tedduɓe eɗen jetta jomiraɗo o dokkuɗo haqqillaji celluɗi ceniɗi ha worɓe sembolinɓe e rewɓe sembolinɓe daari e ɓoggi karalleje jurniti gonka ka ɓe ɓaɗi ɓeto ɓe tawi leñol men ngol ko jotti ene wuuri e dow liggotoɓe seeɗa ɓe ɓuuri hewde so tawi en calculi en ƴeewi en jurnima duɗe men janggoje ko fate banggue diine en jurnima duɗe men janggoje ko fate banggue gurdam aduna woni ɗemɗe e to walda e métier ko ɗemɗe saabu sa ƴeewi hande duɗe men ko fate banggue anglais français yaari koto banggue janggude ɗemgal ha mbawa taw ganduɗa hay weela awa fewnude nde firti ko ɗemgal jangaten to banggue diine tone jangaten ko ha mbawen wowlude arabere nde seeɗa e andude mouvement ji juulu kame korka e askal e ndonu en kebbitta ko hen goɗɗum ɗonne kadi jangaten ko gollal ko fate banggue diine o kono en ngala e makko ñawore ngam janggo wawde wiide eɗen mbawi feññinde hen goɗɗum ko saɗede eɗen jogui mouvement habitude mo pinɗen tawɗen sernaɓe jinnaɓe ko on ceŋiɗen ndewɗen koɗen ɓeydani hen goɗɗum jurnirɗen tawɗen ko sorti yalti ɗanni so tawi ɓen ɗannima jeehi ko dañi kala ne gadda en ñammina ko jooɗi ko foof jalil koskos natti hutorede no fotiri nde tawno ko sembe namdi ko asaman adda ayi maayo adda wammina ha faye dow dañe mofte wooda ko ñaltinda adde renire kal gawal kono ɗum ne so tawi natti dañede o jaaɗo ñaltindiyade ko addata koko ɗum tan yiyete te en jiiɗi yontede en jiiɗi suɗade en jiiɗi ñamde en jiiɗi heptinede taw kadi en ngala gande ciggoje woni golle ha mbawen ƴellitade ko saɗede mawde mbiɗen sen jurniɗeɗo duuɗe duɗal kala waɗi 400 ha 400 suka jangowo janggata ko fannu goto fare banggue diine jangoɓe gaɓene français anglais janggata ko fannu goto ko ɗemgal wawde windude wawde haalde e wawde sifade joni noon so tawi en gurdidani teppol nani teppol ngol holngol jogor teppoyat teppoyto ko enen jiiya galle goto neɗɗo goto ñamminta galle o kala 15 neɗɗo fawi koye neɗɗo goto ndeke noon firti soɓe keblama moni kala ma wawan hoore mum an ko ñamminanɗa 15 ko ma wattu haaju goɗɗo mbawa wadde goɗɗum mbawa faabade goɗɗum mbawa annene kadi wadde goɗɗum beele janggo sa hattanma ronkini ko ligguiɗa ko ruttone ñamminma walla ruttone renma walla rutto haade suranma ko yeer maɗa joni noon so tawi wonti en calculi leñol fulɓe fof tan mbaɗɗen ɗum 4 millions tan kaaɗen ɗon leñol fulɓe fof tan exemple mbaɗen ɗum tan million ngaji 4 hen million ko ñagotoɓe ɓe ko ñagotoɓe tan gollani gurten o ñagunde ko exemple oɗo hen o million ko janggowo tan o janggata ko diine o janggata ko ɗemɗe
ɓeene gollani oɗo hen 1 million ko jooɗiɗo ne jangguina ene jangguina joni noon ɓen jangguinoɓe ngala jobdi joɓaka kañumen no guuri koye dow oya 1 million ɗanniɗo o 1 million walla mbiyen temedere ujunere ɗanninde e nde temedere ujunere wuurde e Janel koskos wuure e gaynaka wuure e ndema e awa ko ɓeɗo hen no goni juktiɓe leñol ngol ɗum noon musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen so tawi joguima leñol jañgol en teppoto son paami hiisa o alay saago kutorɗen calculde gurdam men ƴeewen galleji ɗi no mbayni guure ɗe no mbayni pottitte ɗe no mbayni duuɗi ɗe no mbayni rendoji ɗi no mbayni sen jaarin ɗo e duuɓi seeɗa en koroto donken yaade donken yiitade karmodiren kutodiren gañodiren hen saahaji ni mbahloɗen ha ceerten taw ganduɗa ko enen goni ɓe jurnitaki calcul men o nde tawno aduna neɗɗo yaharken yaada e hiisa so hokkere waɗi eɗen janggi histoire annabi Yusufa nde hokkere waɗi ko calcul o waɗi ngam faabade Égypte naaɓe enenne holko saabi so tawi caɗele keftimen hakkude jeeri e waalo ko fate banggue ɓesguji guila e needi ko fate banggue ɓesguji guila e gande ko fate banggue ɓesguji guila e métier ko fate banggue ɓesguji guila e heɓlo ko fate banggue jawdi darindi ko fate banggue gonka men fate banggue wargoji batteɗi e men ɓesguji men rewɓe men sukaɓe men rendoji men holko saabi mbatta ɓeeto deke en kawrat tan eɗen potiri eɗen ƴuuri tan eɗen mbayno dutoɓe ni duroɓe ni so hunde waɗi koɓtan enen kala jirminɗen so ɓerɗen decci kadi duren waɗi noon ken miccaki mataw ko woni hakkude men ko walla ko woni yeeso men ko ɗum waɗi noon dañi dariɓe yurnitiɓe mbi en mbawa yaade taw en ngala heɓlo eɗen jogui haaloɓe kaalowo noon on wawi haalta wona keblaɗo o haala ko moƴƴi ha ɓooya o haala ko boni o booma windere nde tawɗen gandi haala ne booma deke wona bawɗo haalde kala woni keblaɗo ko hokkude yeru wiide hayso eɗen jogui wawɓe haalde jomen sawtuji laaɓɗi il faut ɓe keble waɗe heblerdu sukaɓe aroɓe ne dona ɓen haaloɓe beele ɓen sukaɓe keble mbasa haalde ko boomata eɗen jogui remoɓe alay sago sukaɓe aroɓe ɓe mbawa heblede beele ɓe lomto remru ndu e dow sifa mbaadi jatuɗo e jamanu o saaha mo gonɗen jiya neɗɗo goto o rema guese 5 guese 3 e nder hitande wotere o rema guesa ceeɗu o rema guesa ndungu o wadda hen guesa waalo o wadda hen paale fatatu o wadda hen pooɗe ten ɗum ɗo foof wawa jogade mo lebbi 6 jurnirɗen no moƴƴi so en jurntima ma en taw heɓlo no moƴƴi musidɓe tedduɓe saabu Allah subahanahu wa taala somo nela nelaɗo makko o accata ko ha taña duuɓi 4 kelli fuye naata e mum taw o heɓli ɗum o heɓliri ɗum koyɗi e cuusal e jamragal ɓernde nde tafta hawo suusa hawo heebo hawo wawa hawo faama wiyamo yaha ɗum noon heppere ala hen ko heɓlo eɗen kaala eɗen janga kono qur'anul karim ko heɓlo saabu qur'an woni koye heɓlude heɓlat kebloɗe keblonoɗe keɓoɗe to paɗon to ko heblade wawi nafde on enenne holko saabi en keblata ko jaɓɓal gotal joguiɗen ɓiɓɓe men jogui ko jaɓɓe men ɓen jaɓɓene jikkuji ɗi taati natti wonde jikkuji men needi ndi taati natti wonde needi men ay gollal ngal ala mbiɗen ko eɓe janggu ko jangganoɗen hanki ko tene ɗum ɓe kebletaki hen ɓe keblaki hen deke ɗo e seeɗa hol gurdam mabɓe tene ana mawni gonɗa ko ladde a natti wawde jogade ration galle ma cellal joom suudu maɗa cellal kanko ɓiɗɗo o hankkadi a teddi a haaɓi a tampi a yiiɗi artude sa arti ko koyere ma dooki ɓiɗɗo o suwata o garɗude tene o soynanaka garɗude tene so ƴestima ko ɗannotoɗo so ɗannima ko gollotoɗo holko golloto wala meccal aduna o waylima yaade jamanu ko machine ngaji keesi o gollata koye ɗiɗon o gollata koye ɗin deke firti tan koɗo henna ɓataki mo jimɗen oɗo henna musidɗo ɗe mbawi haalde inde makko o salaki kono ɓayden poti en jaltinta inde hay neɗɗo goto ɗo kalten ɗo en cumi wasde haalde kono ɓataki o bonani o holliti wo ɗannima jomiraɗo hoddiri o naati e leyɗele woɗeɓe nde o naati e leyɗele woɗeɓe omo ɗaɓɓa golle gollal ngal wo adi addede
o darde e patron o namdimo mbiyata aɗa wawi dognude werla o yo wawa o wi ñande hen ɗo dariɗo o warñu ha nafɗe makko ɗen gone ngadde o yiiɗi ŋañade o hersi kala ko namdi wiyata ko wawa on wimo holko jiɗɗa gollade o deƴƴi o wi min kay golle ɗe kemmi fof mi gollat o wi on yiili hoore ha hunde juuti tukki wimo d' accord ɓenni yeehi ayi ko goɗɗo arte makko woni golle ɗe o ƴetti ko ɗon ɓernde ɓamimo watti so tawi o gollorima golle force ɗe o golloto so arti o windito ɗo werlaji dognete beele o wawa dognude werla omo janga omo wadda hen hande ko poids lourd mawɗo o dognata ko poids lourd taw koye nder société o jogui ko poids lourd mawɗo hande ko ɗum o dognata ɗum noon firti tan musidɓe tedduɓe neɗɗo haade mum yaltude ngendi baba yata wonko wawi enen noon nde jalteten nde ala ko mbawɗen ɓayde en jisaɗen nde keɓɗe woto momen woto kutorɗen mbasaŋeji joɗɗi e yaadene moyto funtude yimɓeɓe ɓe ɗamino e men ɓe cikka wonko joguiɗen tawaydere ngala ken ñamale ɓole so goto men ne hoota koma tampa ñaafo wolisaji e ñamade so yettima wuuro mumen wuura ñamade ene suuɗa gacce mum ene suuɗa poos mum ene sikka yimɓe ganda amin gandi no gurden ladde firti ko ngare cakten ha laaɓa sukaɓeɓe keble rewɓeɓe keble worɓeɓe keble mbasen funtude koye men guila jenggani ganden so en keblaki en mbawa marde diine en mbawa marde needi en mbawa marde haydara ɓeɗo henna sagataɓe rewɓe worɓe dariɓe miiji mbi en mbawa yaade gaga heblo ɓe daari ɓe mbaɗi catal ngal e nder ɓoggi karaleji hay goto yiyani goɗɗo o hay goto joddaki goɗɗo ɓerɗe laaɓɗe ɓe tafodiri ɓe jurmodiri ɓe mbi gare mbaɗen fedde innire ɗum heblo sukaɓe afrique nden fedde darna koye hitande ujunnaje 215 mayirɗe hitande ene hawre lewru bawti so tawi ƴeewi tan mbatta ko hitande ujunnaje 16 jeeɗiɗi jeetati jeenayyi duuɓi 4 koɓe ndenti aɓe gullaɓe luuka ɓiɓɓe fulɓe ne nana hayɓe gona fulɓe ne nana ɗum noon alhamdulillah ko yidde haɓade wona yidde tinede wona yidde wiyede waɗi ko yidde haɓade ko dukete ko ɓayti ko yidde haɓade ko dukete ko noon enen kala ndendi wolde kala biɗone Moussa ne ɓittane faaɗa ko ɓiɓɓe fulɓe mbatte ko kala biɗone ɓittane faaɗane Moussa ko ɓiɓɓe fulɓe ñagoto ko kala biɗone ɓittane faaɗane Moussa ko ɓiɓɓe fulɓe ɗannoto galda e mecce ko kala biɗone faaɗane ɓitta ene Moussa ko ɓiɓɓe fulɓe ndewe jawdi darinde ha heewi galda e heblo ñamata jarata ɓirata ñamata a waɗani hono no heblonkoɓe mbaɗata ni walla hono no yimɓe darinde mbaɗa heblo ni walla no hebliyankoɓe jiiɗi heblirde ni firti kalɗa ko gonɗa gonɗa koye tinduɗa daara kon tindiɗi darɗi fof mallata ko an ɗum noon gonga e gonga gare jurmoɗen koye men jaltinen jawɗele men jawdi noon wiyaka tan joom jawdi gollotoɗo ne woni ladde ala hay an dewɗo e daabeje koye jawdi dewɗa an jimɗo e gawri koye jawdi gonɗa goto foof ɗo woni yo yaltin yo hebloji mbaɗe leñol he yo leñgol heble so en kato jinama tan en dañat jaam so en kato jinaka en dañata jaam ɗanniɗo yeeyi coccorgal waɗi siras waɗi ataya o hol kato jinowo e mum musidɓe tedduɓe yonti keɓen dow heɓɓe dowɓe kadi jurmo aroɓe lesɗe wonɓe dowɓe kadi mbasa wiide ɓenniɗo haalde ngal ɗemgal walla yurnade ngol leñol walla yahata ngol leñol ko waɗata ko dartinen nottoɗen kala ko era eɗen beltani eɗen dutta jarore teddungal faade mawɗo gardiɗo fedde heble sukaɓe afrique woni ceerno Habous Diallo eɗen beltani délégation ngaji giwɗi Mauritanie Mali Gambie e Sénégal eɗen beltani kadi sarɗiyanke tedduɗo dawriyanke Mamma Kande sembe mum e fayitagal mum wadde ɗum e heble sukaɓe afrique eɗen beltani kadi autorité ji laamu wonɓe kiidira guila e maire o ha e préfet ha e woɗɓe kala Mali Mauritanie Sénégal Gambie alhamdulillah gacce ngala ɗum noon firti ko musidɓe tedduɓe goto foof yo wat ko kañum jeeyi ganden en mbawa wuurde taw en keblaki goto men kala nan resi rewɓe ɗiɗo tato nayo goto men kala yaara ɓiɓɓe joyo ɓe jeegom ɓe jeeɗiɗi ɓe jeetato te hay goto men daña duuɓi 50 enen kala eɗen jibina ha heewi
ten en keblaka eɗen doga eɗen ɗaɓɓa ko ñaama e ko yara ten ko jibiɗen ko heblaka janggo ko jogori dartade darɗe meɗen hol fayida mabɓe janggo e oɗo aduna sen jurnima ɗo ma en ƴewɗo pawɗen koye men musidɓe tedduɓe gare battuɗen jarlitoɗen jaltinen jawɗele men mbaɗen fayida keblen suka men so yiɗi ko jaydiyen ko yiɗi wonde o heble e banggue jaydiyen kagal bawɗo haalde witaki ko jaydiyenke o ko bawɗo haalde tan kono enen leñol men kala bawɗo haalde mbatten haqqille mbiyen ko jaydiyenke mbiyen ko gendiyenke taw so tawi namdama woni question ngaji wawa jabade bawɗo haalde biyaɗo gendiyenke biyaɗo jaydiyenke biyaɗo ko wittiyenke mo anda histoire yahata ngaren mbasen funtude koye men biyaɗo ko gando mo wona gandinowo mo wona naftowo leñol mo wona jiyowo caɗel leñol goyowo e caɗel leñol dogowo e caɗel leñol woto mbiyen ko gando o ko nuskinowo leñol ay galo joom jawdi mo yurnitaki leñol wondaka leñol anda ko leñol nanta mahi galleji mum heedi banggue mum ene ñaama ko weeli woto jaltinemo leñol o wona leñol ɗum noon ɓayde en jiiɗeɗo gueɗe ngare darɗen darde tinde lan musidɓe tedduɓe jurdiɗen koye men ñihlen haqillaji men ɗi ñihlen ɓerɗe men ɗe kersen ko woni men ko guitten ɗum mbaɗen gonga e gonga ko woni men hunde kala mbawen hay soko hongude mbaggu yata ko enen ɓuuri wawde hongude hay soko amde yata ko enen ɓuuri wawde amde saabu en jii to Burkina Faso gorko goto woni meilleur hawma hana galleji wo sodana otoji wo ɗannina hande ko ruwa holto dañe gamri wiya ko ngare mbaɗe gamri traditionnel nde o ari wo ami ko gamri mabɓe hanki ko kanko waɗa dow o rokka visa o yeehi o rokka jawdi ha heewi nafi hay soko gamri nafat mbawen pop kebloɗen keblen suka men guilay bal basket baseball pop ɗirnel mumel siraɗi kala ko mbaɗaɗen hanki jangguinen suka men mbasa daɗede aduna o reeni ɗum no Allah subahana wa taala wi haale qur'ana aduna ko fijirde jaleɗe dewal Allah nani sa gayni fijjere rew Allah fijirde moƴƴere renma reena fittanma wasa bewde wasi waɗade ko boni hankinde pittali men gonno e dingre eɗen konga eɗen gama sen garti eɗen ndewa Allah fijirde heewani sangara heewani dorog heewani téléphone ngaji photo ji bonde heewani zina heewani foof nde harmina woppa hande enen kala en karmi daron koye men daren no mbaɗen en jeewama ɓerɗe men jeewama galleji men jeewama hankkadi aduna goɗɗo natte men goto men kala so telde goɗɗo hay so gorko telɗa fa ɗum koye ngal haala ko debbo ɗum noon musidɓe tedduɓe gonɗen koye yewede neɗɗo so yeeyama waɗat ko boni neɗɗo fof timmani timmiti ɗum ko yimɓe woɗɓe timminma culture ma e pinal ma e fina tawama mbawa wurde gurdam moƴƴam so tawi en ngala ɗum en jahata ngare tinoɗen heblo keblen suka men kala mbadi ɓe mbawa wurde gurdam moƴƴam musidɓe tedduɓe so buuɗalirmede feeri feeñe windere feeñjey ɓattake bindaɗo ɓattake men hirjino ko fate banggue heblo musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketkima alaki jaam en ñaguima yafuya noon ken mabɓaɓe ha booni musidɓe tedduɓe yo jaam Allah ñallan en